woni wowata. Jannge mbeli mbaawen ko janngaani wowata. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, amtuɓe yeɓde Ayaw Pin TV, onon kala on calminaama, on njuuraama, on manaama, on mantaama. Caggal nde njettuɗen Geno, jurumdeeɗo, jurmotooɗo, jaafotooɗo, njuulɗen nelaaɗo makko mo tagɗen sabu mum o, hono Muhammadu Rasulullahi alayhi salam. En njetti sababuuji ɗi kala, sababu woodeede en ko jiknaaɓe ɓe, eɗen ñaago yo toon ɓuran ɓe gaay maɓɓe. Heddiiɓe kadi yo duuso ɓooy. Sababu goɗɗo o ko arde en ɗo eɗen njettina faandaale walla eɗen njettina aadiiji ɗi mbadduɗen e kala sahaa. Hono Lewlal Pin Abou Samba Diop, en calminiima kanko e galleeji makko kala. Joom galle o aussi salminaama, juuraama. En calminii technicien o, hono musidɗo men, ɓinngel men Ibrahima Combaan. En calminiima no feewi, en mbeltaniima mo kadi e golle tiiɗɗe waɗa ɗo ɗe. Caggal ɗum, calminen Elimane Ngaydo mo ngannduɗaa e kala sahaa eɗen ndenda e mum yeewtere nde, wonno yeewtere nde ko yeewtere makko. Enen en nduusan mo tan e yeewtere nde, kono ko yeewtere nde ko yeewtere makko. En calminii, en njuuriima mo. Hade men addude e winndannde men hannde e yeewtere men Janngen Pulaar, en mbii, Elimane Ngaydo, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mawɗo Hammat, salminaama, juuraama. En calminii banndiraaɓe yeeɓooɓe men ɗo e nder leydi haa e caggal leydi. Kamɓe fof en calminii ɓe, en njuuriima ɓe. En kadi en calminii mawɓe galle ɓe. En calminii kadi technicien o, woni ngannduɗaa hoore ma Ibrahima Combaan. No mbiɗa ni, alaa ɗo yaano artude wonno en ngarti e yeewtere men Janngen Pulaar. E kadi banndiraaɓe, machallah, kadi eɗen njii yeewtere men jawtuɗo e waaji ɓe kadi eɗen ndewindii no feewi. Ɗum noon waɗde no mbiɗa ni, hannde ƴeewen holto naatirten kadi ko ngaddanɗen banndiraaɓe, kadi ka en njaltaani Pulaar, kadi mbiyen ni en njaltaani Janngen Pulaar. Bisimilla. Eey, Elimane, a salmitaama kadi ɗimmol. Ina wayno hannde kadi ngarɗen koye deftere musidɗo men, hono Amadou Haran Ba mo Bagodin, Mauritanie, e deftere makko Hanki Men. So en mbii Hanki Men noon, Hanki Men won ko tindinta no feewi. E winndannde makko hannde, nde o njiɗɗen janngude deftere makko nde, ko Demminaare. Demminaare hannde weeɓaani haalde saka sifaade. Saabii ɗuum ko nde natti arde e sahaa nde nde woownoo walla nde nde tijjetenoo e nde ara. Kala noon ko woori sahaa mum, metta haalde walla sifaade. Kono ɗum fof e waade noon, ma en eto haalde walla sifaade hakke ko njiiɗen walla ko nanɗen. Oɗon nganndi, hay so mi haalaani walla mi sifaaki, haalde noon saɗaani, saɗi ko haalde faame walla jaɓe. So demminaari uurii haa leɗɗe cammiima, duleyɗi ceeɗu mbaklitiima, ndoontiima funnaange, coomdiima e ciliwaaji, asamaan lesɗi, furɗi, watti waɗde miiti maata, tommi toɓa waɗi, huɗo sicciti. Ɗo hakkillaaji ina keeda e remru. Feccitaade, feƴƴitaade walla soppitaade, duggude daƴƴe ina lelna ma uula. Hakkillaaji agaaɓe keetta e polindaaji. Cagaleeje nani peewnita cabbuli rawane. Ndiwri cekkoori nani sekka, ndi ina hera. Cuuɗi ina kunndee, ɗi ina meewtee. Galleeji ina ñaastee, sakeeji nani cañee, ina poŋŋee. Ɗi ina kunndee. Biri e dow caaleeje ina njowaa, ina njowtee. Tugaaje e kolowlowe nani lelnaa. Caalsaale e gayi mum nani kaɓɓee. Baaji ina coofnaa, keɓɓi ina ɓalli. Baaji ɗi ko barkeeje e gawduule. Keɓɓi ɗi ko lawñande. Ɗum ɗo ko tikilde e juri mum. Ɓe nani talla biri, ɓe nani ŋoro, jaalal ina ɓaari. Huɗo siwko e sembaan nani ɓalli, calɗi, care, pale e gaalɗi nani pawondiri. Sahaa demminaare, worɓe ko dariiɓe, rewɓe ne njooɗaaki. Subaka fof ko dawol, kono soodaaka. Rewɓe nani caña beɗi e ñorɗe. Ƴeew ɗe kaɓirɗe, baaji nammaade, gombe ciidaaɗe ina coofna. Ko paɗɗule paɗɗule. Ɓe ina mooro, ɓe ina moora. Jeewte duumiiɗe ina kaale. Kono e oon sahaa, hakkillaaji keetti ko funnaange ngam ɗaminaade ngatamaare toɓa janja dawre. E oo sahaa, hay agaaɓe nattii woɗɗude wuro hulde keneeli demminaare. Casɗe olii, mbatooje mbattii ubbude ɓoccooɗe. Saŋre olii, casɗe cammiima, maayo ndiyam heewi. Uulannooɓe uuli. Asamaan higgiɗi, kenal ina sooya, funnaange ɓawli, ñaale pure e ina pelfelta. Gijile e guuɓe potte ina ciiñi. Moome, moome, huɗo ko waaɗɗi, sicciti, oolɗi. Jawdi wuurti e leɗɗe. Naange nge ñawi, aawɗeele cokkaama. Caalli luwannooɗi luwi, waalo wonti ndabatiri, ndammiri njirni. Maayo ngo, ndiyam ɗam wuddi, furɗi. Waraango rontiima hirnaange. Waraango rontiima, yiriinde maayo hawri. Juuɗe alaa, wonti fonngo e fonngo. Jawdi ndi heyɗi, huɗo ñoli, sicciti, colli nguurti e ñaande. Ko ɗum ɗo woni demminaare. Eyi, ko noon, a jaaraama no feewi. Eɗen njogii heen naamne, ɗen naamnata-ɗen ko fayti e batte demminaare. Naamnal men gadanal, holko tagi mbiɗa demminaare hannde weeɓaani haalde? Eyi, Ceerno Elimaan, demminaare ina anndire caamgol leɗɗe, cammagol leɗɗe. Ina anndire duleyɗi keewɗi. Ina anndire asamaan ɓattiiɗo leydi. Ina anndire duule cuddooje asamaan. Ɗum ɗo, so a yii ɗum, aɗa waawi miijaade demminaare koko ɓuri. Eyi, ɗum noon, wadde mi sikki wadde ko holno anndirtee demminaare nana naata? A haali ɗum. Wadde holko tagi mbiɗa kadi demminaare hannde weeɓaani haalde? Ɗum kam a tarii ɗum. Ewa, naamnal men wadde ko naamnal tati wonata. So a ƴettiriima dow, naamnal men goongal ngal ɗo ngadɗa ɗo jooni, e naamnal men ɗiɗi ngal ndenndinɗa ɗum. Ewa. Jooni naamnal men tati wadde, demminaare so uuri, holto hakkillaaji ngonata? Eyi, eɗen mbaawi ni wiyde, saabi demminaare jooni welaani sifaade, ko natti arde nde heewno arde nde. Demminaare jooni naatti ko e ceeɗu. Ƴeew limlebbi fulɓe, nde lewru juko aranno ndeen nde e jooni. Eɗen nganndi lewru ndu ina daro haa maaya, tawa hay waadere wootere saamaani e leydi. Ɗum tagi wiyee lewru, ɗum wiyee juko. Lewru juko. Tagnoo ɗum wiyeede juko, ko ndeen so lewru ndu so dariima, ina waɗi balɗe 10 e nder lewru he ko toɓooje, ko toɓatnoo tan siltata. Ɗum tagnoo wiyee ko juki. So a nanii juko tan, ko toɓo jokkondirngo tawa siltaani. Sen ngartii e naamndal ma tati. So demminaare uuri, hakkillaaji keedata koye remru, soppitaade coɓoƴƴi, duggitaade daƴƴe, ñaasaade galleeji e uulde. Ewa, jooni noon, ko ɗoon, a jaaraama no feewi, woni naamndal men tati. Naamndal men nayi. Haa jooni koye demminaare ngonɗen. Eyi. Holko cuuɗi huɗo konndirtee? Eyi, ina jeyaa e ko hunndata suudu, ko wiyetee kolowlowe, ko wiyetee caal saale. Ko woni kolowlowe? Kolowlowe ɗum ko leɗɗe, a anndaa kolowlowal. Ɗum saɗa waɗa tiba. Ɗum jooni ko kolowlowe ko leɗɗe ummotooɗe to dow to, paye leydi. Jooni, leɗɗe goɗɗe njokke heen haa sukka, heɓɓe, nde fuɗɗo waɗeede bil. Ah, taw ko ɗen won leɗɗe nanngooje woni ɗo kawral dow to haɓɓetee dow to. Eey. Leɗɗe mawɗe ɗe tellotooɗe ɗe. Eey, won leɗɗe ko jiidaa e sera cewɗe ɗe. Eey, jiidaa e sera ɗe. Ɗum woni kolowlowe. Eey, ɗum woni kolowlowe. Ɗum woni kolowlowe. Eey, jaaraama. Donc noon, e gay woni ko haɓɓetee dow ko, biri, keɓɓi, tikilde, juri e ko nanndi heen. Ko ɗum ɗo fof so renndi, ina waawi wonde, ina waawi waɗeede, ina wona e tiba. Ina wona tiba. An mbo sikka a heewaani, a meeɗaani Alaa, mi meeɗaa haɓɓude tiba. Mi tawi kam ɗo suurete, ene fawee dow, kono kam mi feeraa ɗum kam haɓɓude. Ɗum tagi ne jogii, mbiɗa haaway ni boom taw holno tiba haɓɓirtee. So mi tawanooka nde suurete, cikkanmi tiba ko no waɗirtee ni tan, so mi yii no woni dow, ene haawa kam holno tiba o haɓɓirtee. Aɗa anndi tiba, ina waɗi tiba tawa ko fawetee ko suudu kaar. No haɓɓirtee ni jiidaa e tiba, sona tawi ko suudu yildu. Taw ko suudu yildu mahanaandu. Sabu so woni kaar jooni, so woni kaar jooni, ne jogii sifa no tiba ka wonnirta e leydi ni. Eey. Waɗe no kaar o wayi ni. Sabu fondete, waɗe diidi, waɗe leggal hakkunde, ɗum nanngata tiba o, ɗum nanngata leɗɗe ɗe taw. Hade leɗɗe haɓɓeede, so jooni noon, leggal adde fawee ɗo, wonngal fawi to, fawee ga, jooni waɗe leɗɗe goɗɗe haɓɓe dow, nannga leɗɗe ɗe, nde leɗɗe cewɗe puɗɗo soɗeede heen, haa wona tiba. Jooni noon heɓɓe gila dow haa les, nde biri puɗɗo faweede heen. So biri fawaama heen, les o kadi haɓɓe. So haɓɓaama, juri ummo gila dow to wilde to, tello e leydi, waɗe ŋori. Mboɗo mi naata e ko anda. Eyi, ko noon, a jaaraama no feewi. Namdal men joyi, haa jooni koye demminaare ngonɗen. Demminaare, eyi. Nde demminaare nde, holto worɓe ɓe, holto hakkillaaji maɓɓe ɗi keedata? E saha, darnde worɓe e demminaare. Eyi. E saha demminaare. Hol darnde ɓe darto heen? Eyi, e saha demminaare. Hakkillaaji worɓe ngonata koye heblanaade ko faati e gese jeeri. Ngonata koye mewtaade e hunndude cibaaji. Maanaa o ko haɓde e heege e ciyam toɓo. Ko to hakkillaaji mo worɓe keedata. Hanti koye ciyam, wona koye hanti, wona ko taw, wona koye fewndude cuuɗi. Fewndude cuuɗi. Sabu so a yii cuuɗi ɗi mewte, firti ko tiba no wonno. Mais tiba o walla tiba ka, ina waɗi cereeli. Ɓe mbaɗa heen huɗo wotko, woni mewtaade. Hunndude nde ko tawa hayde to meeɗaani woodde, tiba meeɗaani woodde. Tawi ko tiba ngoodnooka, huɗo ko ina maayi. Jooni noon, so huɗo ko maayi, waɗi cereeli, so toɓo toɓi siyat, ɓe mewto ɗum. Woni ɓe mbatta heen biri goɗɗi walla huɗo wotko. Nde wonnoo aɗa waawi mewtoraade mbiru, walla aɗa waawi mewtoraade huɗo, tawa ko huɗo, tawa wona, waɗaaka mbiru. Hankadi ɗum ina mbaɗa heen juri, mbaɗa heen ŋori haa feewa. Walla ngona e hunndude, walla ngona e etaade e uulde, walla ko nanndi heen. Ɗum fof de ko goo, ko haɓaade hoto a siyeede so toɓo toɓi. Kadi so tawi ndunngu toɓi, tawa hankadi a parani, a parii jabbere, walla a uuli, ɗum fof kadi ko haɓaade heege. Eyi, ko ɗum, par ce que gorko alaa e sago daranoo haɓaade heege. Nde wonnoo so heege ari e galle, hay gooto yiɗaa bari mum naata aljanna. Neɗɗo yiɗaa bari mum naata aljanna. So tawi noon a remaani, ne waawi bari ma naata aljanna. Eyi. Eyi, ɗum tagi ko hannde ko wayno hannde kuɓeeje ɓakke ɗe, ɗo jooni waktu oɗo mo ngonɗen, minen gaa e toorankoɓe min ngoni koye raaktaade, woni raakde. Oɗon? Woni min mbiyata raakde, woni raakde dow, hoto kadi hamma siyeede. Eyi, woni ngannduɗaa ma kuɓeeje ɓakke. Eyi. Minen jogii ga kuɓeeje ɓakke. Eyi. Ko oɗo sahaa mo ngonɗen, koye sahaa raako wona. Eyi, aɗa anndi raakaade, ɗum ko raakaade dow. So ɓayri huɓeere bilaande. Ɗo jooni ɗo wonnoo tiba, ɗum wiyetee ko mewtaade. Wiyetee ko mewtaade, aha. Aɗa waawi raakaade dow. Gaa gaa laaltaade nde, laaltaade ɓale ɗe. An to adan, ko jaañe e leydi renndintenoo, laalte ɓale ɗe. Ko ɗum kadi Waɗeteno dow, so tawi huɓeere, so tawi bilaama, bilaama ɓakkere, bilaama ɓakkere. Jooni noon so tawi ndunngu faandiima, yimɓe ngadda couche goɗɗo, pawa e dow heen, hoto mete kadi bilo ngo en tekka, hoto ndiyam, hoto siiɗ. Jooni noon so tawi ɓayri bilaaka, ko tiba, tiba mewtete, kono ko bila raakete. Raakete. Eyi. Ko noon, a jaaraama no feewi, kadi a weltanaama no feewi. Wadde ko naamnal men, ko naamnal joyi wonno. Naamnal joyi. E wadde ko naamnal jeegom ngal tan. Eyi, holto hakkillaaji worɓe ɗi ngonata, so ngannduɗaa hoore ma toon ɗum ari, so demminaare naati? Agaaɓe. Agaaɓe, mbiyen ɗum e agaaɓe, holto hakkillaaji maɓɓe ɗi ngonata? E sahaa demminaare, hakkillaaji agaaɓe kala ngonata koye polindaaji. Nde wonno ndi yehi, ndi araani, ordaano woɗɗiti, beeli ɗi kori. Ɗum, e on sahaa, agaaɓe njaha, hakkillaaji ngonata koye yaade polindaaji. Ma taw annda ko woni yaade polindaaji. Yaade polindaaji. Aɗa anndi? So ko mi waɗaani ɗum kam, mbeɗa anndi kam. Eyi, bisimilla. On sahaa so yonti, alaa e sago hakkillaaji agaaɓe ngonata koye yaade polindaaji. Nde wonno kala ko ɗo ɓe konnoo ɗo fof ko satti ɗon hankadi. Ndiyam alaa, ñaamdol alaa. Te eɗen nganndi, enen, wonaa ɗo neɗɗo o moƴƴata ɗo, alaa ko jawdi ndi moƴƴata ɗo. Ɗum noon, jawdi ndi moƴƴata ko toon yimɓe agaaɓe ɓe njahata, woni njehi polindaaji. Woni yeru oɗo sahaa jooni mo ngonɗen. Woni o sahaa mo ngonɗen. Oɗo sahaa jooni mo ngonɗen. Ko o sahaa jooni caɗeele mawɗe. Par ce que jawdi keewndi ko e oɗo sahaa heewi borjude. Sabu ko nden wofa, ko jooni wofaare arata. Ndiya ɗi no ummine, jooni kam ni samori, kono adan ko nden wonno problème. A tawa jofnde no wooruno, kanji fof maɗi ummine. Kanji fof maɗi ummine. Ɗum noon so tawi joomum heɓaaki law, yehi gila jawdi mum wofaaki, ko tampere addata. Sabu a waawaa wiide a wuurna jawdi ndi e junngo. Nden jawdi ɓuri heewde e jooni. Jooni kam ni ko ene samori seeɗa, wiyee aɗa waawi addude ɗum ɗo, jamɗe ene ko nanndi heen, nguurna jawdi ndi, walla njeeya won huunde kadi nguurna keddiiɗi. Ɗum ko jawdi tawa heewaani no feewi. Wonno heewata kay, ma egga tan. Alaa sago njaha polindaaji kam. Alaa sago, ma egga tan. Sa eggaani kay, nan ko caɗeele. Eeyi, ko noon. Naamndal men jeeɗiɗi. Naamndal men jeeɗiɗi, naamndal men jeeɗiɗi. Asamaan so higgini, on sahaa holko yiyetee? Bon, e sahaa demminaare, ene teskee heen asamaan keewɗo waɗde higgu. Funnaange keewɗo waɗde duule. Asamaan lesɗuɗo. Ñaale pure beeyooje e les kammu. Diƴƴe maayo e caalli purɗuɗi. Guuɓe e gijile ciiñƴe potte. Casɗe olɗe. E jawdi mbattudi wuurde e leɗɗe. Ɗum ko demminaare. Sahaa demminaare so waɗi, ɗum ɗo fof ne teskee heen. Teskee hanti, jawdi ndi wuurata ko hanti koye leɗɗe. Eeyi, sabu nden, aɗa anndi jooni so yehi haa ɓuuɓol waɗi, surtout so yehi jooni to Jolof to jooni, nde wonno toon ɓuri heewde ladde. So tawi haa oɗo sahaa yonti, njiyata ko ladde ndi fof ina wilti. Taw ko ɓuuɓol naati, ladde ndi fof wilti, hankadi jawdi wuurata tan koye leɗɗe. So huɗo alaa, jawdi ñaamata ko leɗɗe. Eeyi. Bon, so tawi ndunngu ari, sa teskoɗa ɗum tan koye casɗe ɗe. Aɗa anndi casɗe kay? Mbeɗa anndi casɗe. Mbeɗa anndi ɗum. Sabu kala nde ndunngu ari, a yiyaani caski ne wilti. A mini caski ne wilti ndunngu. Noon caski ko sappino. A faami? Caski wino ɓayri kañum heewi wonde ko waalo, ilam na rewa les, toɓo ne iwra dow, hay so Allah wallaani ɗum koko wiltata. Koko wiltata. Eeyi, jooni noon mataw e haala, so toɓo toɓi, ilam ili, caski heewi tan, cikkata ko yoori. Cikkata ko yoori, wallahi. Ma ilam bippita, ndunngu silta, nde caski fuɗɗo weltude. Ɗum koye sahaa. Nden ni njiyata waɗa cinde. Eeyi. Hanti haa ɗon dabbunde woɗɗoyi, njiya cinde waɗa. Eeyi. Ko no mbiruɗaa ni ko noon. Sabu minen ga e waalankooɓe ga, surtout ma wonɓe takko Daande Maayo, ene heewi ɗon no feewi. Kadi e waalo he aɗa yiya, so ilam ari, njiya ciliɗe, ngannduɗaa hoore ma, cikkata ko, mbiyata ko leɗɗe joorɗe ngoni ɗo. Kono noon ko fof ndi haa rutti tan, hanti njiyata ko ene wilta. Eeyi, wadde ko nguurndam leɗɗe. Eeyi, wan noon ko jaŋde mbeewa e waandu tan. Jaŋde mbeewa e waandu e ŋabbugol. Ɓayri caski ne wino kañum ko so Allah, hay so Allah wallaani ɗum ko wiltata. Ɓayri ndiyam na rewa les. Ndiyam na wona dow. Hay so Allah wallaani ɗum koko wiltata. Allah wi, "Eyi, bisimilla, ɗum noon ma en ƴeew holno foti waɗde." Jooni noon ilam ila res, toɓo iwra dow, caski yoora. Walla kam hay so yooraani kam, ola haa wonta golol ngol walla ɓolal. So tawino ko helmere wiyetnoo ko cammalal. Haa wonta cammalal ɓolal, ɗa hay dara alaa ko jokki mo. Wona so hay giye ɗe ni, rusi hay giye ɗe ne foti caama. Wona berewde fof, hay a anndataa ni, cikkata ko maayi. Cikkata ko maayi. Eyi. Ko noon, so a ari ferƴude taw ngannduɗaa hoore ma koye ngesa ma woni, so a ari ferƴude a ittoto ɗum heen. Surtout ma taw ko suwa mawnude. Ene wayno namde men gasi, kadi ngannduɗaa hoore ma, ɗo mbiɗa ni, ɗum ɗo ko fayte batte demminaare. Demminaare min wonko kaalɗa heen, ko heewi mi anndaano heen nete. E ko kaalɗa e deftere nde. Sabu Allah e waɗde ɗum fayida. Eyi, aɗa anndi, musidɗo on, hono Amadou Haran Ba, ko nde wonnoo ko ngenndiyanke. O ƴeewi ko hanki men. Deftere nde ko hanki men wiyetee. Hanki men noon ko sifoto ɗo ko sahaa no yimɓe ngonirno ni, no yimɓe ngonirno hanki ni. Gila e demminaare haa e ndunngu, haa e dabbunde, haa fof. Holko yiyetee heen? Par ce que geɗe keewɗe nan ɗo jooni, heewɓe mon nganndaa ɗum. So gooto mon wiyaama ɗo jooni yo yaa, yo waɗ feere feƴƴa, walla ƴeewa holno tiba waɗirtee tan, mo sikki naamnde keewat. Holko renndata wona tiba? Ko problème goɗɗo annda wonata. Ndeke noon, o walli yimɓe, o walli kadi leñol ngol e yonta jooni o, so njanngi deftere nde, ina waawi wonde ngannda hanki, holno hanki waano to bannge golle. Baaba Hamma ɗoon hannde ni hay onon waawɓe en mon hannde, so mbiyaama hannde yo peewnu tiiba, pour ndaña ko fewndata tiiba ko, ko caɗeele. Sabu ɗum woodaani hannde, hay so woodaani ko heewi ustiima, gila e huɗo ko. Hannde huɗo waɗirtnoo ko tiiba ko hannde nammiri ngaccaani. Jawdi hannde ene ñaama ɗum, ene ñaama ɗum doole. Wadde hannde hay so a yiɗi ɗum waɗde, pour onon e koye mon, pour hannde dañon ko. Eyi, aɗa anndi aduna yahata kono waylo. Ɓe mbii aduna moƴƴo ɓuri neɗɗo moƴƴo. Hanki, ilam ilan, toɓo toɓa, doŋe mbaɗa, huɗo wooda, yimɓe caña biri, caña cekke. Leɗɗe ko ɗum yiɗa fof coppa, mbaɗa caaleeje, mbaɗa tibaaji, ɗum yiɗa fof mbaɗa. Jooni noon, Allah addi sooño mum. Aɗa anndi so caɗeele keewi tan peeje keewat. A faami? Caɗeele keewi tan peeje keewi. Yimɓe puɗɗori e suudu kaar, mbaɗa heen ɓakkere, ngadda leɗɗe tan pawndira, mbila ɗum. Neɗɗo waɗa aññeere mum tan, warta waalde nder les aññeere. Sibu sa tawi kam a waɗi ɓale ɓakke. A addi leɗɗe a fawndiri, a fawi dow ɓakke, a waali les. Ina ɗum ni. Jooni noon, aduna kadi ɗi yaha, sooñooji ɓeydi, peeje ɓeydi, kadi ngalu ɓeydi. Yimɓe natti waɗde ɓakkere ɓolde, mbatti sa waɗi ɓakkere haa paari, laaltoɗaa heen simon. Laaltoɗaa dow kadi simon. Nde yaano haa ɓooyi, yimɓe mbatti waɗde ɓale ɓakkere, ɓale simon, mbila dow ɓakkere. Nde yaano haa ɓooyi, itti ɓale simon dow o, nanndaa ko mbildi dow ndi, mbatti waɗde heen sennge. Mbatti waɗde heen sennge. Mbatti heen, nde yaano haa ɓooyi, itti sennge o kadi, mbatti waɗde heen simon. Nde, jooni noon ko ɗum tagi. Jooni Allah wi ɓayri onon on ngoppi ko ngaddanoomi on ko. Ɗum noon jokke ko mbaɗanɗon ko. Ɗum tagi jooni yimɓe nganndaa huɗo, nganndaa mbiru, nganndaa sekko, nganndaa hay batte. Kono ina moƴƴi no waano adan ni, yimɓe ngannda ɗum, par ce que jooni ndunngu nana arta. Huɗo nani ara, leɗɗe nani mbilta. Alaa e sago ɗum ɗo ma on ko naftora. Yeru ko gooto mo ndokkarmaami. Hannde ɗo Fuuta men ɗo, ko wayno hannde so jombaajo ari ne adde e galle, wertetee ko sekko tagara, mbiyata tagara. Tagara walla leeso bali? Leeso tagara, mbiyata ko, min mbiya ɗum ko tagara, ko leɗɗe tan ngannduɗaa ma sañira ɗum, waɗira ko nguru, haɓɓe haa tiiɗa, ngannduɗaa hoore ma ko leɗɗe tagara, leɗɗe tiiɗɗe, e ko leɗɗe kellini, leɗɗe boɗeeje cewɗe. Pour hannde, so jombaajo pour dañon sekko, hannde ngoon sekko ɗo jombaajo lortuɗo ko problème. Wiyetee ko neɗɗo gooto jogii ɗum walla wiyee ko yimɓe ɗiɗo. Wadde hay leɗɗe ɗe, ɗeen leɗɗe hannde ɗiin looci nande ngoni looci maayɗi, ɗi puɗɗi njiya ko caɗeele. Wadde hannde ari ko leece, ko mbiyata ko leece goɗɗe garɗe ɗe. Hannde kadi sen njii, hay ko fayde batte tiba, wadde hannde tuubakooɓe nan mbaɗa ɗum, walla mbiyen ni hannde ɗo so a ƴetti, yo tiba ne waɗe dow, waɗa tiba karooje. E kala ko njiiɗa, kala ko njiiɗa waɗa hannde e ko mbiyaton moderne ko, ko wiyetee moderne jooni ko, ko koye men ittano. Koye men ittano, Ɓe jooni noon, ɓe ñeeñƴi ɗum haa ñeeñƴi. Sibu ko mbiyata leeso ko jooni, ene jogii tagar, ene jogii leeso, ene wiyetee leeso bali. Leeso bali. Wona? So ɓooli mbaɗanooma, ɓooli mbaɗe, tagar fawe heen, leeso fawe heen. Ɗum ɗo fof hankadi ko ɗum ɓe mbatti waɗde leece, leece nan ɗo jooni feewne, usine nan ɗo feewne leece. Mi haalata ɗum, nden wona publicité. E ko, bon, mi sikki, waktuuji men ngari e yonde. Eyi, aɗa waawi waynaade, comme ça, ɗacciten musidɗo o, mi sikki jooni waktu men yona. Eyi, ko noon, a jaaraama no feewi, a jaaraama kadi no feewi kadi e deftere Amadou Haaraan Ba, woni deftere makko Hanki Men. Kadi en njetti kadi miñi men Alhaji Ndongo, kañum kadi hannde machallah, kañum kadi ɓoorni en oɗo wutte, wi en ɓoorno, mbaɗen ɗum yeewtere. En njettii mo no feewi, omon ɗo ngannduɗaa hoore maaɗa, an merci ɗo, en njettii mo no feewi kanko ne. Eyi kadi anne kadi a jaaraama no feewi, sabu Baaba Hammat ko kaalɗaa ɗo ko, aan tan ɗum ɗo tan ko ganndal. Sabu ngannduɗaa hoore ma, aan tan aɗa waawno ɗum haalde. Haa ngannduɗaa hoore ma hay so ka cimaani e deftere nde. Sabu nde nganndi cimɗaa kadi e deftere, ɗum ne kadi anne, a weltanaama no feewi. Miin hoore am ko mi anndaano, mi anndi. Kadi en njetti kadi banndiraaɓe e yeeɓooɓe ɓen, woni yeeɓooɓe haalirde nde, walla mbiyen yeeɓooɓe kadi ngannduɗaa hoore ma piindi, ngannduɗaa hoore ma TV. Eyi, Ilmaan a jaaraama. Aɗa anndi so a yii en tiimi e deftere, ko hollude yimɓe ɓe, kala ko yimɓe cokli, nani winnda e defte. Wallahi. A waawaa noon annde ko woni defte, so ka janngaani. Wallahi ma jannga. Alaa sago yimɓe njannga, ƴeewa duttorɗe no ngoodi, ko yimɓe cokli fof nane defte, nani winnda. Yo yimɓe tiinno njannga ɗemngal ngal, njanngina ngal. Min hay so mi tiiɓaani deftere he, parce que ko huunde nde nguurmi, mboɗo waawi haalde ɗum. Wallahi. Mboɗo waawi sifaade demmbinaare haa gasa. Ko foti waɗeede fof, mboɗo waawi haalde ɗum. Kono noon, tagi mi addude deftere nde ko yimɓe, haa yimɓe ngannda, haa yimɓe ngannda. Kala ko yimɓe cohluno ko ɓenni, ko ɓenni, nane defte winnda. Nane defte winnda. So a janngaani noon, a waawaa annde ko woni e defte he. Ɗum noon, yo yimɓe ɓe njanngu Pulaar, njanngina ɗum, ngannda ko hanki mumen, kadi ko ngannda hanki o soofaani. Kala ko ñeeñƴi hannde, ko hanki ittanoo. Ko to hanki to ittanoo. Kala ko ñeeñƴi hannde, ko to hanki to ittanoo haa wayni heen. A wii jooni tiiba na waɗee dow, waɗee karooje. Won to ɓe njii tiiba? Wallahi. Eyi, ɗum noon en njetti karallo, hono Ibrahima Combaan, en calmini no feewi. En calmini kadi denndaangal yeeɓiyankooɓe Ayaawo Piindi TV, ñaagaaɗe ɓe tan yaafuya. E kala sahaa eɗen ñaagoo, nde ɓe ngarata e binndanɗe ɗe, ɓe onca en. Nde ɓe ngarata e binndanɗe, ɓe onca en. E hay taro ngo, eɗen mbaawnoo tarde ɗum tawa ko taro yaawngo, kono njiɗɗen ko mete heen helmere kala yaha bannge mum, yimɓe ngannda ɓayri mbiɗen ko janngetee e Pulaar ko, ko alkule ɗe, holno ɗe mbiyetee, holno ɗe mbinndirtee, mum walla holko janngata, ngannden heen helmere ko holno janngirtee haa sella. Ko ɗum tan. Assalamu aleykum wa rahmatullah. On calminaama, on njuuraama.